Assalamu aleykum, salamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production. En calmini gooto fof innde mum e yettoode mum, chaîne mo nganndanɗaa hoore ma, geɗe ene ceɗa, ene cetta, ene mbaɗa fof ene leeri, machallah. Donc, on mbiyaama yo on continue waɗde abonné à la chaîne DJ Ben Production, mbaɗe activé cloche de notification, inchallah. Saha saha fof mon keɓ ko hesɗi, inchallah. Hannde en ngartii ɗo haalde e affaire gooto. Donc, deux thèmes. Thème gooto concerne koye youtubeur uji haalpulareeɓe. Thème goɗɗo ko ka Fouta Vision. Sans plus tarder, jaraani yaade générique, parce que hannde to ngonmi ɗo, franchement parler, franchement parler, bon, ɓernam nde ne manki welde e youtubeur uji haalpulareeɓe. Donc, il faut mi haala heen. J'avais préféré de waɗde vidéo, mais mooy loolu. Donc, espace o, temps o aussi mooy loolu. Donc, hannde ngartanmi rek koye juste concernant youtubeur uji haalpulareeɓe. Donc, en mbiyata kamɓe fof. Donc, en mbattaɓe généralisé, en mbiyataɓe kamɓe fof. Woni heen, woni heen. Parce que so njehii concert, so njehii concert, filmi vidéo, artiste, exemple, concert rappeur, ƴeewen Boy Diarra walla ɗin genre, walla goɗɗo e goɗɗo. Mi rokka mon yeru. So filmi, monti, donc goɗɗo ara hocca vidéo, waɗa ɗum e chaîne mum, tan mbaɗa ɗum réclamé direct. Eyi, bon, mboɗo jaɓa, so tawi aan ka baɗɗo protégé œuvre ma, donc Believe en walla ɗeen geɗe affaire uji, nganndanɗaa hoore ma structure YouTube, donc taw ko waɗooɓe protégé droit d'auteur, ɗum c'est compréhensible, mboɗo faama ɗum. Mais aan youtubeur baaɗo hono yam, donc ka haalpulaar, ko mi haalpulaar, eɗen njiɗi yaarude yeeso. À tout moment, aan ka jaaɗo filmoyɗa, mi ara mi hocca produit ma, tan juste mbaɗa kam signal. Eyi, pour min mbiyata ko, pour aan filmuɗo, mbiyata ko produit ma, mais au fond, au fond, au fond, so mbela mbiyen wona produit ma. Donc, mi heɓa ɗum parce que le pourquoi tagi mi arde haalde ɗum hannde. Hannde, ngollo waɗata ma on cinq fois walla six fois, ka on walla répété, yimɓe ne ngara e ɗin genre uji. Donc, wona min wadda ɗum, ko woɓɓe mbadda ɗum, so on paami. Imaginez-vous, joomum yehi, filmi, ari monti, baaɗo ni yam, hocci, tan mbaɗa ɗum réclamé. Te wona protégé, wona œuvre baɗaɗo protégé, aan aɗa yehi, aɗa waɗi ɗum protégé, non, non, juste peut-être aɗa anndi YouTube ne waɗi réglage goto, so tawi neɗɗo hocci produit ma, aɗa waawi waɗde ɗum porter droit, aɗa waawi waɗde ɗum porter droit d'auteur, fat fat YouTube supprime vidéo o, donc aan keɓa avertissement. Imaginez-vous, so tawi jooni on neɗɗo omo jogii chaîne makko YouTube, waɗi exemple plus de 10 000 abonnés walla 15 000 abonnés, mi rokka mon yeru, waɗi plus de 10 000 abonnés walla 15 abonnés, 20 000 haa 40 000. E nder heen omo jogii deux avertissement ɗo wonno. Te avertissement, so YouTube waɗii ma avertissement, il faut 90 jours. 90 jours, 90 jours, YouTube it avertissement o. So tawi timmaani trois avertissement. So tawi jooni aan jogiɗaa deux avertissement, mbaɗa noon, waajo waɗma porter droit d'auteur. Jooni cela veut dire a heɓi trois, so a heɓi trois, YouTube waɗi supprimer, YouTube waɗat clôturer chaîne ma. Woni YouTube uddat chaîne ma. Imaginez-vous ɗum ɗon. Holko jari e ɗum ɗon? Min so tawi min mi ƴetti produit ma, ma anndu ma wi, aha, kaari ƴetti produit ma. To natton ɗo, ɗum yimɓe fof ne nganndi ɗum, min mboɗo anndi ɗum, goɗɗe e goɗɗe, la plupart yimɓe youtubeur uji, donc annduɓe YouTube ɓe ne nganndi ɗum. Eyi. Donc, so a naati côté toon, parce que mi yiɗa haalande yimɓe ɓe, sinon kadi ka o ɓeydoto waɗde grave. So a naati, ma YouTube wi, aha, kaari ƴetti produit ma, donc kaari o, o jogii ko kaja abonné. Exemple, view uji ko kaja. Mais aan, la moindre chose, so tawi aan a yiɗa joomum jogo produit ma, joomum jogo, joomum, a yiɗa joomum ƴetta vidéo mo mbaɗɗa produire o, walla vidéo mo nganndanɗaa ma njaaɗa filmoyɗa concert o. Fii ko YouTube waɗi mama noon, aan naate chaîne YouTube joomum, njaha à propos de. Donc, ma heɓ ɗon adresse email joomum. So tawi au moins des fois, ma heɓ ɗon numéro joomum téléphone, nodda ɗum kaari. Aan a ƴetti vidéo yam, waɗ feere supprima. So joomum saliima, en ce moment, aan, tu es obligé de waɗde ɗum ɗoon. Mais wonaa joomum hocci tan waɗi, parce que wonaa produit ma, mi rokku ma yeru. Jooni aan on neɗɗo, so waɗi ɗum, donc o ƴetti ko vidéo Boy Diar exemple. Boy Diar jooni actuellement waɗaani protégé œuvre uji mum. Boy Diar waɗi ɗum. Donc o yehi o film, o yii vidéo ji Boy Diar arti. Mais une fois no Boy Diar yehi watti protégé œuvre uji mum, donc aan a waɗat réclamé. Cela veut dire wadde ko produit mo ƴettuɗa wonaa aan jeyi, haa jooni wonaa aan jeyi. Hannde hol cuusɗo yahde filmoya concert Advice intégralement? Sa filmi, a monti, a heɓat réclamation. Hol cuusɗo yahde filmoya concert Authentique intégralement? Parce que ɓeen hannde ko ɓe waɗɓe protégé œuvre uji maɓɓe. Ewa, no pilmirɗa fof, ko noon mbaɗirteɗa réclamé, YouTube wiyat ma, ahan, produit Janone kaari nan ɗoon. Walla du genre EDK from Fouta, parce que jooni ɓe mbaɗi protégé œuvre uji maɓɓe, exemple. Donc ɗum ɗoon pour min yimɓe ɓe, donc leñol ngol en mbaawa wiyde yen njaaru yeeso. Hannde kala chaîne gonɗo au top, pour min ko leñol Haalpulareeɓe. Sen naati dans le cas TikTok, hannde Samba Pullo, non, Samba Ka, wonaa on njii, wiyetee tan ko Haalpulaar. Donc pourquoi kadi so tawii kadi youtubeur goɗɗo walla chaîne YouTube goɗɗo waɗii noon boosté, après so haala yontii wiyetee tan ko Haalpulaar? Pourquoi njiɗɗon añande bannde mon ɗeen geɗe? Pourquoi? Min mi ronki faamde. Mi ronki faamde. Sinno ko propre produit ma, ɗo là, d'accord. Mais concert, min sa naati chaîne, so mi visite ɗum, ma won plus de 100 personnes nan ƴetti produit jam. Mais mi réclamata ɓe. Parce que mboɗo anndi ɗiɗo chaîne uji, ko chaîne uji ɗi nganndanɗaa hoore ma, avenir, so ɓe ndokkaama temps, aɓe mbaawi waɗde goɗɗum. Mais ɗum ɗo ko juste pour haa joomum waawa yaade rek, so parii, parii. En tout cas, il faut leñol ngol walla youtubeur uji nganndanɗaa hoore ma ɓurɓe ganndal e heddiiɓe ɓe. Il faut kadi aussi ngartiron haqqillaaji mon no feewi, ngartiron haqqillaaji mon, ngartiron haqqillaaji mon, parce que oɗon mbaawi waɗde ɗum, mbaɗnon joomum en, mbaɗon feere haa chaîne uji joomum en ngudde, taw alors ene keɓatno heen au moins seeɗa seeɗa, ene keɓatno heen. Pour min, la meilleure façon, aɗa waɗira neɗɗo, donc aɗa wiya neɗɗo hoto ƴettu produit am, ƴetti produit ma, a anndi ko chaîne kaari. Sa naati YouTube, à propos de ma tawɗon information ngaji joomum, walla au moins hay so tawi a waawa heɓde ɗum, vidéo mum naata commentaire, mbiya kaari tottam numéro ma, tottuma. Mais ni sen mbaɗiri ni yooɗata, feewata, en njahata e nokku. Eɗen njiɗi buzz, en ndonki buzz, kadi ɓeyɗen waasde yaade. Ɓeyɗen daɗeede partout. Donc, so ɗum ɓenni, ngaraten koye ka Fouta Vision. Donc, Fouta Vision, chaîne maɓɓe YouTube waɗaama piraté, d'après no kaaldumi e Dahab depuis nden. Mi heɓi heen information ngaji leerɗi. Chaîne o waɗi plus de 100 000 quelques abonnés. Donc, o heɓi trophée makko YouTube. Chaîne o waɗaama piraté. Sen ƴeewi, donc, pirate ɓe Pine TV ɓe, Pine TV, c'est le même système kadi Fouta Vision waɗira piraté test live. Donc, franchement, eɗen ndende makko sunaare. Eɗen ndende makko sunaare no chaîne makko waɗa piraté. En tout cas, eɓe enen haa jooni. Won wiyooɓe chaîne, ɓe nguddiri chaîne keso. Donc, wonaa goonga. Ko won neɗɗo, donc, yehi, waɗi modifié chaîne mum, parce que sen ƴeewi chaîne o, hay sen naati à propos de chaîne o, wonaa keso. Sinno ko chaîne keso, min njii chaîne o taw uddira ko e 2022 he, walla balɗe hedde le, balɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma chaîne o waɗa piraté, min nganndu jour o, sa ƴeewi jour o, e date o, donc no uddira nde wona ɗeɗo balɗe. Cela veut dire won koccuɗo chaîne mum YouTube, waɗi modifié, waɗi heen Fouta Vision, waɗi heen produit Fouta Vision. Donc firtaani ko chaîne Fouta Vision woni ɗon. Actuellement ɓe ngoni koye réglage uji, donc holno chaîne o heɓirto ɓe cuwa udditde. Donc kala banno toon abonné, donc en mbiyata yo waɗ désabonné walla ɗin genre uji. Kadi ngannden kam, ɗon kam wona chaîne Fouta Vision. Donc c'est votre frère DJ Ben Production. Donc arnoɗo aussi haalande banndiraaɓe ɗeɗo geɗe. So tawi tan won kon njaadani yam ko kaalmi ko à propos de réclamation YouTube walla youtubeur uji, Donc merci de laisser commentaire, ngoppon commentaire uji o fof. Mi salmini mon, mi juurima. Wassalam, ha ɗe balle men ngarte e vidéo ji. Inchallahu Rabbi, jarama.